Korka Galli Seck. Korka Galli Seck. Halo. Sampai mana kalian? Umar Rashid. Bisa lihat bahasa Malda. Apa? Alhamdulillah Umaram. Bima mari hande ko aljuma de ma ko hollum parce que bino darga darro ko aljuma hande non gule ki mare palandere janam ne ko bonde mat Wala bonde ko dajjitinde baba. feram boni wadi Arma hal kam di don halaji. ha la ilaha ko nen wuli Darro. ha Hol podden yewtide handa heew. la ilaha illallah muhammadur rasulullah alhamdulillah Baw. so biddo ari wena yawta bamon Eyi. en hali hede inshallah Arar gila ngimmiɗen galle o to galle mahaɗo ko gallam maɗo keso a hormat andi galle men no gonɗo toon probléme ne heewi toon tongo seedano dokko daro ham ken tongo baba seedano daro dokko woni hakkude ma e mama mama Mamadou wona jul elo remi ka wona julɗo Mamadou wona jul parce que o horta aɗa andi min dewlam Allah ne ɓurti kululam Allah ne ɓurti ayani ha yan joni a watti julde darɗe jamma eyi eyi bon so neɗɗo mo rewata Allah so ari ɗo holno potmi waddude mi haɓata ko ɗum ha nanga diina Allah minne komi Cheikh Oumar Tokos ñomo tikkodirta e makko galle Cheikh ko Allah wi o tikkere moƴƴani na tikkere moƴƴani eyo lewru mo gonɗen ɗo an aɗa foti tikkande goɗɗo min mi tikkani a tikkanimo kay ko ɓerde ara tikkanimo tikkanma ɓerdam weñamako min mi tikkani ara tikkanimo so mi yiiɗi mbaɗa min anda min ko pasara gallo fof mbiɗa andi koy eyyi a nani anduno kalduɗa em kam mi jinnaɗo ma jam mi nandi kay ka jinnaɗomo mi yiiɗa kono noon jinnaɗo jooɗake place jinnaɗo haalne to gonga eyyi jam noon mi yiiɗa giribede a haaɓi ɗo hay gawlo ma ɗum fof mi nani ala Farba min mi gandinana kam Farba an haali yalla waɗe ma paari mbiya Farba an ɓuuri andude guila jibinɗa e hannde waktuji hooram nde kono hoɗetene so ɓe geggiɓe ngari tan ɓe koole mayra hay goto mi yindirta Farba nde aranno ɗo nde taw ko joom galle wari hoɗe hoore men sukaɓe makko ɓe garano holon joom galle anni jinnamo a faami joni nde ari tan o addi saret o gaane no furam wutul joni noon a wiyanan kam Farba yo accanam haqqe par ce que neɗɗo waktu welo waktu metto ɗum ɗum wona voilà Farba kam on mi hanano waddude mo mais gonduɗo e mama kadi mo hoore mum wayno mbamini vraiment ene haaƴi tan dal ala mi woni ko ɓurti e galle he noon ala ñalama fof ko songo yimɓe gona e korka hande hoddiɓe fof nena kala hono galle Cheikh e welde mi wiyani wona ko korka galle Cheikh wiya korka galle Cheikh korka wiya ka korka gaare piniren goɓɓe eyyi ɗonni ko kono ka suka wiyaka korka guerre mondial wonɗo koto galle tan nde ile ko guerre mondial umen ha e nder galle ni mamam ara duka an gara duka hay goto wona kono jogo hakkille gasi tam no amiɗa gasi pew kawralle wona e galle he na jabni kam ɗon mbimami ko pew mami haalde makko
tellement jabini kam ko ane mamam yo kawru min mamam min do haldude makko awa on way ɗon gardaɗo fuƴere rotere yew tan ɗum ɗo joni an haali accu e ɓernde ma na mbiya mam yewtude makko mam yewtuma haalnamo e togullade wondi ko rewɗo hay salminde ni o salminani ni mo yara noon omo meeɗa jonga jarama an ka jabtano mbimam ɗum waɗa ɓerdan kawrata e makko mami haalde makko kanko hoore makko min yaddo ɗum